ko keso ngaji e der mi jeewabe kam suube be kadi ndu alal yaano ala ko keso ngaji tan mi wi ma njoji njoji beño koso koso woni yeso heddima ene fiye no wiri joni no noddi cilidi o wi ma tanew o wi ma baaro wi ma tanew o halnima hala ndaba ndo umoto ko yeso o halnima hala beso suppitu ya hen o halnima hala ciidi e gicci yar ko ciagal ndo ko koso ndin dengare wi nan la heewi ko topiti en wi woni barodni semno mun ko bala dengere en wi ko dal joli ko furta ka ko yoje jelo biete nde wi en lewre be nyaade de non deni noro dum non carrière min namima hokku dum kam woni ko sa dum be re yilo kalaati way noro yo kure ma pe u jam ngari hebi level tati ma channel saundi ma daniel kenal woni so ede alkari dp ina tuna baja dani jollo tinani wengu yo ngari ta fama dengere le wure e benyande e bangal e rogu e nalla e tambakum cukalel pinne noro kure ma pewja di bidiri fodi badara fodi birama nyekke di nyekantere di hayboma lamate di haybom fila turje tur malu malu baga mernyu mernyu kitri gatara marudi mayu ko hadma yentinde wiide tengiti nalla kasum nalla tin alatin mol jol tin amara sidane ma tumina no larani mbocha amadu silei mo jamde mbawa mo sa maru sile chamalal mbaroti de ngar mema ko mere namdo ma hakune ma ko e ngari maram ba pula doga ra hula ra pula yeja ra ko ala re ani mbocha amadu mo jamde jama ko kuma julde de ba jalla palel tare ma yo jalla ira ngira ngi bitele sammam assalamu alay talibe inyon dum do ko chubalago on nani de daade bajamaaje chefetede ko ko beldo non mbele dum no kam ko dum haalata ma mbele dum no kam ala wonno ala dum do wondo wonno dum mar mar sedu so tawino ala ci bula ko fulno ala do arti tande arti hinde ci bula ko ni hinde wuri ko ni hinde ful wande battane topitide hande fula go haati e kala ne do hande ha yoltu hujje mum batte may sen ko re ni ci bula ko en ngari do do mimi do ndene desse subal be sen no ko kambe bibi subal be be so be naati desal ya galle ba ma ya jamuya hol ko bi ci bula jamena do e hol saabi mo hokke so ayro yettima be ciekan sakiro halaba be ndokka mo juwa be ndungto be bismillah bi ba ma kay ngara jam bashala e bismillah ma so be ndokka mo juwa so loggi koyangal be jeba do yisro non gi jere do nangi de so tay yo tacciba so tay ko tadi yo wonde jofata so tay jofa ha taw tadi ko no tacci mo feewi be mo minnani ya wi ba ma bashala halewur nu ma ngara mi njaptuma sa ta wi ba min non ne ngar mi o babira wi an jan ne jala do holko mbalama o wemin non mi do kam nokku tacci won taccida nde yiter ma lugula premier nde ayi ha njoftuda o wiara mi adu hakkude mi tadi ko hatta ko tacci ko mi feewi o sai bi mi ma halewur mi ko yaru ta wawa juwa so bi cubal wawa sakit wawa juwa wawa kandal wawa gelme wawa doni anda kalasal hebata debbo sabu ko dum wurno cubalago ko ne anda ko holle taki amana so bismillah cogari mbaw ni ali jo koso koso nganda dango e rayi way nganda bir ngal dum wonno anki awo subal dum wonno kalaace so kam to birde nanga ma saroji mbala ma gunda bi wala am gujja wuji awuji ta ma dum non koy fifire deba karay de assalamu ale mama la baba dum moy on sa sa arti be tanyi be ngayni tacima be lugguda do ha arti be kunuma ngodo a juuman nyal mo ndokkeda debbo be ganna so jofoyi cubbal fayu ko ndiyam neddo sen hokke debbo e on sa cubbalagu ma mbawa de gede o hali ganda hol ko woni classe de ganda hol ko woni dengede ganda hol ko gelme yara ko ganda tacci ko yara so tawi a heboyi debbo taw lay wurdum so tawi ka bi cubbalo bolo den are daka a hokka ma wa tacci ara wa tomade haydara hen hewani a yamal ko na heban ka hebano dum hande wona gurum hande heddima hinde cubbalagu le ene wuri ko gonga ko sino ko hanki tuddunde e daka e bempe je bamare de o halande e classe de o halande e fifire ko bamale ko so tawi ma halan ma do faade pelain faade chawen faade koskosen se bami dum do en jettima ndiyan so tawi wawa de gede hasi kadi fo adiginani de so tawi won gede hen da wawa sa jamiya horna ha galamon bama wi ma anno jasi ala buri yaade non ka tacciade ala buri yaade non ka muddi maare ana anda ko ngowoni dum saabi ndiyan bi cubbalo heba tan tewgal so bi cubbalo ndiyan e fuuta a ari no jamdi get tati bi cubbalo jogi no ko jogi en jogi ko bi cubbalo hasito so tawi hebi debbo en jogi ko wottoto sa hebi debbo en jogi ko hirto get tati be namno maade ko bi cubbalo hasito no tawi ko diwo ma ko mbombi so tawi jamal ngalay woni hedure betawe ko haala maado ko ndanew addese on sa sujudi nyama wadi kastal mako woni hankali sen jidi mbien hakkuli 10h e 11h o nyama fedde mako ara so hokku bi cubal wotto no saka ka garo jamal be ngal holiyano sa jamo yi hay li ngoto alta e sakil mawo al holla yimbe be ba mako non ma ba mawo gando wona
na haydara so wona tawi ko cheelu mawdu wi so cheelu mabbaaji ni ko cholli to wa haydara jilani jilani gichal jilani haydara aran pukka gidi be ngara to be ngi bottari so jammo futo yar yonde won sa tamay naati bipiti won sa parton ko beso ko tangari ko taade naati ni on bangi nanga dum sa addi woni hiraade be chubalo so de tati de kawri on sa e bi chubalo sa hokkama sa hokka jango sa dawri ndartugal ma timmi parce be ngandi andi kessal mako ko na do ahum pa ko bottari mako andi hiraade mako sabu wonen ko tuyira ko mo bawda walde taw dum go fode wona yi nangi lidi goni hen ala ko nanga ta do sa mappilen hayni ngotola hen ko be sitan mappinta ala an ko cheltan mappinta ala ko deni tan mbaso dal ngol gila jolay be mbaso da be rewbe be jamataabe e ñewbe be e minen bandiraabe suwbe be ndaw maare be jewa mbere ba suwo gon so tawi lu jengulalo haso liddi ngaraano gicel gol ariyan ande wol won bawda ko gondo wotel ma sabu won badde fere yo gicel ya hen won badde fere goddum jolen ala so lango ciutida ko ko biida nango ko dum wona gonga gonga taw ko bibe suwbe joodi ene ndarma tugal ma ngawlen puriyen tugal ma dug domien tugal ma wallaen wuccien ko bibe suwbe gollo ha ngawle ma mbaawa suupta dum do kala kaado non kadi gila tellaaji maayo sabu ma basoda de won non gandal ngal fu mi andi yaltani gannangal ko seeda mi andi yaltani ngal wu seeda sa andi yoya bol sa andi yimbi dal du way mo yoya ko cende ni ngore ba bo fode ndeni ndeni jirile bo mel vil jo vil jondu badal vil ti jamma nyala ma la ka fay weli nyamde mawni jeyinde way noro ko li da noro noro ida ko ili koli wilti rolade gubbi magabi maladi badi ma furna nga ya gololi gilane koli fejja fejjinda yabba yabinda uja uja lelnaay wula gayna ko dum woni nangi koli sinna de ngere lewre e we nyaande e bangale nyoo cukalel pindi ne noro kure ma pewja ammo anda pekan pekan ko kubam kusatedam ngam timminde nelam mum no mojirni e dam ngurnam ko adi pejji tanutare e deral mawdam deral ngal ala fuddo ne saka wortode deral ngal ala fuddo ne saka wortode bandamen pekan ko jawre mawnde jawre mawnde jawre mbaka e gonka rendo jawre mawnde teddube hetibit mama laba bada halanno ko kalno joni ko kasitaji bi cubbalo mi yaltini bottari bi cubbalo mi yaltini kaado hala fodi ko sabi ke sabi dum ko tuddune wem pejer mayo mimi bibe subalbe so tawi ko subalbe jeeda yama ka cubbalo andu ko liñu timo jeeda sa yama ka cubbalo hokkama hinde darje sa yama ka cubbalo hokkama hinde nema yalla non noddi chapan tati e guri jiridi e jow rendudo jango bimaami 10h ha nyalama haani wi yemidi ko jabugal bimaami yimbebe poftan ha 4h ha 6h ko day dayre yimbebe poftan kirto 10h jam ha de ha weta ko pekan amal esse jol kader furten noti ne hedibe hol non ko wo shinkara chubulago nyantata chubulago ko mbadado ko chubulago sen badi batu en jodi men kali gor fo hokki million gonno ko fetti wor fo fi million gonno ko fetti hinde chubulago dowlo mu jalto tiri ko le pekan joodi fuuto joodi hedondiri rewbe solbe nyanti kettondiri kuufi kore pierre nodde hanke mayo kuufi kumalli kuufi nokudum ko be jeyno kuufi nyelule be bawtaka e nyelule gume kore badde ceede e be timpo dum dow kambe rewbe solbe e mbare wutteji ndi e bakaji e mbare wutteji ndi e ooli be njolo e be chawtondira e be jogi dengabe faldinaani e be ngande e kolle himbe be ko wona ciosal mabbe e on sa amare su jolen en tojje dani pekan kolla yimbe be so mbarodi mum so noro mum holno mi yaltinirde holno mi yolde e fifi wonno le sakitinde ko dubi chapande jeetade dubi didi nyala mum ko jamme gola wonno ala ray non hoti jella sabu mum no ko jibi samba bohar mum so mbanyo hembur samba kajara al kajara jelba kajara o no be ngandi jibi ni hamil jibi gulal jibi ni alsan hamid goldo o won mo yimno nani ko jom gelle didi bangal mayo so tawi non kaado hala halama ami ngandi jella do cagal halino beeri wa halino samba jawdi wa halino samba demmatal e ngandi mum ko heddi tigiri ene wurti sabu do gede bajjamaaji tudde chubulago de ko gurnode fifire men hanki tugande ma nokku ene wiye bappale ha woni kay ko jella jiya wuro wiye hornolde ha wiye do matam do ko matam jiya do wonno tumbudde fuuto fifire fuuto fifire fuuto ha wadi yimbe ando durobe beeli yonti beeli samba jawdi hombe bi jontida tigi rigi e do fuuto so tawi aw mum do en al adima ha wor bere be jontida am lo amur mbare o sisu kanna musa ali gay labba jar mbare amadu mbare penda musa ali gay labba jar ay samme chumi wa ali ndaw do ba mala baba aradi yam fajira tudune non non me ya sama jibril yam ngara jalla era ngara ngi pitele samam haju danyam ayo fajja ba majira tudune jom dule o dule mon nyaa subal benen juum barodi ina mbara barode so be pinni haydara tacara mayo lana tacara nagge tacara
so tawi nay gaddama do jonjoni kada ma